ko yimɓe wiide en dañii laamɗo keso mo Allah lammini wonko Allah rokki mo nandidinimo e Seydina Yusuf heddoo geɗe o heɓiri ɗum e cukaagu Allah waɗanimo ɗum annabi Yusuf nde heɓata ɗum nde e cukaagu ɓe cagataagal yimɓe no wiide koye cagataagal o heɓiri ɗum kankone ko hono noon ay sa ndaari suratu Yusufa ko ayeje 112 Yusuf ko ayeje 112 ay kanko fichier makko mo ƴettiroyno pour waɗoyde parrainage ko 112 112 hawti Allah rokkimo Yusuf yaltuno kaso fayi laamu kanko no yaltu kaso tan o fayi laamu heddi noon en heddi hunde wotere ay Yusuf kanko ko toñanoɗo eɗen laaɓa ko toñanoɗo toñoɓe mo ɓe ko annabaɓe ɓen jaltinimo galle baaba ɓen berloyimo e woydu ɓen jeeyimo haa ko kewi ko fof kewi nden ɓe jiidi ɓen mbimo Allah ɓurnima e duwaɗa o wiɓe la tasriba aleykumul yawma kankone ko ɗum o heddori la tasriba aleykumul yawma yahfirullahu lakum kanko o wiye yimɓe ɓen dendagal ko wawno waɗede kasi yaafo wadde jam ay ɗum ni annabi Yusuf mo ɗeɓi nandude e muɗum e wona gueɗe ni wiino ni waɗ ɗum tan jinmi